Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bandiraɓe julɓe tedduɓe, caggal yettude Allah e judde annabi sallallahu taala alayhi wa sallam, min garti kadi hande ɗo e yewtere men nafoore gandal e nder Fouta Plus. Min calmini dendagal yeɓiyankoɓe e hettiyankoɓe kadi e rewiyankoɓe Fouta Plus. Min calmini ɗumen, min juurimi ɗumen, jarni ɗumen kadi machallah. Kono no mbiyatni yen fo tan min ji aboneji ɗi kadi min ji commentaire ɗi, so Allah hay kadi ƴettore koye jingguere jeeya machallah. Min ji jingguere nde wadde yo Allah junno balɗe mon, moƴƴina batane. Oustaz en wima assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Wa aleykum assalamu wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Ba'da a'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahi rrahmani rrahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Caggal mawlade Allah subhanahu wa ta'ala bone shaitan diddaɗo jaltinaɗo hoto Allah subhanahu wa ta'ala, julɗen e on ɓurɗo ɓurnaɗo woni gonɗo sirru godal, o woni ruhu godal, o woni godagal godal. sinno wonano wodede makko o wodata ko woodi, so wona godugo Allah subhanahu wa ta'ala. Alhamdulillahi rabbil alamin, alhamdulillahi rabbil alamin. En gari e yewtere men wattude tataɓire e nafoore gandal. En calmini fof, en juurima fof e mbaydi kubtudinde. En calmini oustaz Niane, yo Allah yomo moƴƴere. En calmini dendagal salminoɓe, min calmitima min juurima mon kadi. Amin jiya amin nana, yo Allah yoɓ on moƴƴere. Assalamu aleykum. Oustaz ko adi fof joni joni e salminade ma kadi e konngol ma ɗe kalnoɗa ɗi, ɗum kam en galan taw e jewte mum wonande seyɗani. So lewru korka yiyama koko humate, so lewru korka maayi kadi humte seyɗani on. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Ɗon ko rasulu sallallahu alayhi wa sallam wi noon, so tawi lewru korka ari, damuli aljannaji uddite, damuli jayli uddete, seyɗaneji tonguete. ɗum noon ko haala rasulu sallallahu alayhi wa sallam. seyɗaneji aɗa kewi seyɗani ko seyɗaneji ceerno ina wiyetene yimɓe ko seyɗaneji jinneji ceerno. He seyɗani goto wawa hattande windere allahu subhanahu wa ta'ala nde, tawade Allah nde seyɗani goto wawa ɗum hattande. Ko seyɗaneji yani wonini jinneji, seyɗaneji tongue ganduɗa ha korka yewata. wadde woni fof foti ƴewtade seyɗani tampini kam. sahaji ko neɗɗo wona seyɗani hoore mum koye. sahaji neɗɗo ne wona seyɗani hoore mum. Oustaz yimɓe natana yewtere men nafoore gandal. Hande kam toɓɓe ɗe gandanmami ɗe machallah ko toɓɓe kulɓiniɗi seeɗa, so Allah sibu adi fof e toɓɓere men namdal men eɗen namdo oustaz o korɗo ko noon kanko ko filmaji tan o yeɓata ñalawmo Allah fof o ustirta waktuji ɗi koye yebde filmaji. Film gasɗo fof o zappa keddiɗo, film gasɗo fof o zappa keddiɗo. Allah andi noon filmaji ɗi ko jouete hen e kadi ko yeɓata e filmaji ɗi ha kadi o nana allahumma laka sumtu o yaha humtoyo. On korko makko holno wayi. Allah jarama. Eyni woodi ko kalɗa ko kam hande ene heewi. Hande ina saɗi koro taw ustani yewani ko ustiri ñalawma, ene mbiyata ustirde warde temps, warde heure. heddi ɓe jaaha mbarir temps o ko moƴƴi, woni tafsiraji alqur'an en, janngude alqur'an en, hettade en jangguinoɓe alqur'an en. ɓe ƴetto temps men mbarira ko ustade bakkatuji. ayi o yeehi ɓeydoyde baraji, o yeehi ustoyde baraji. holno ɓe mbadi? O natta télé huɓɓa nanga série goto, série o ganduɗa enen gandi tubakoɓe ko hefreɓe, kamɓe sharia ala e mabɓe, ko kamɓe ko hefreɓe, ɓe kurata ko sharia. koɓe mbaɗata ko mo ganduɗa ko sharia ni ga ko adi fof, kamɓe aɓe ɓorto, aɓe ɓorno ko famɗi, aɓe mbasa ɓornade hay ko famɗi ko, par ce que on hutoraki sharia. Joni an mbiyowo julɗo ara yeeɓaɓe ko wona e lewru korka de, ara yeeɓaɓe ara yeeɓaɓe ara ni moƴƴani.
ngara e lewru korka mbiɗa ko lewru hewndu baraji kala ko kewru yurmede kala ko mbaɗɗa hen ɓeydenda ayi noon wadde baraji e lewru korka wayni mawnude wadde bakkari e lewru korka no wayi mawnude joni ar baraji aɗa fotno ƴewde ko ɓuuri 100% kono ala o ƴeewi ko ustata ko 100% aɗa yebde séri taw ko harmi usti baraji ɗi kono yebde séri o taw wonko woni e nder séri o ko ganduɗa in taka tuuyo makko ummade so tawi ko debbo o taka ha tuuyo mum ummade yidde wondude e gorko so tawi ko gorko one tuuyo mum ummo ha gorago mum daro ummo bandiraɓe jafo ko woɗɗi kono gonɗen koye janggue tan haalde joni on ha shahwa ummo tuuyo mum jomum yidde wondude e debbo gorko on yeeɓa ha yidde wondude debbo debbo yeeɓa ha yidde wondude e gorko te enen gandi kalne goragu neɗɗo o dari sababu shahwa tuuye mani ina wawi wasde yaltude kono madiyu ina wawi yaltude so tawi o yeeɓi ha goɗa mom kin ummo baraji makko ustima o continue omo yeeɓa ha madiyu o yalti korka makko boni taw ko masiyu yalti masiyu korka makko boni heɓa ñalawma o yeeɓa omo woni hen omo yeeɓa omo continue on day mouvement ji mani o yalti omo ɓamdi o yoɓat ñalawma o waɗat kafara tawno fof ko hiɗere fof ko yitere heɓoto yitere e nofuru ko hen heɓoto sahaji neɗɗo omo wasa yiide o nana ɓernde nde dilla o welto tuwa ha ummina findina ɓernde nde kala nde ɓernde welti tan gorago neɗɗo ummoto kala neɗɗo suni haysi ka gonɗo forme cuniɗa gorago ma yahata waɗan fof banggal hakkille o surtout ma kadi ko nde neɗɗo yi ina yiya taw nanani tuwo heɓe ina nana taw yiyani tuwo heɓe joni noon so tawi huɓɓi télé waɗi volume ara yiya guite ina pawi hen noppi ina nana tuwo ɓeydi a usti baraji ma te kadi so woodi heptima hen kadi a bonni ko am taw ko ara amdi mani so yalti ara amdi a waɗat kafa kadi a yoɓat ñalawma kono noon so mani taw yaltude taw jomum amdaji tinani mbiya bonnata korka ka kono noon ɗum ɗon noon woni ko mbiɗa ko yebde téléji e ko nandi hen ha e téléphone ngaji ɗi noon ha e téléphone de ko hen jeyade ha e téléphone ko hen jeeya halde tan téléphone tan ko kam ko mi gasi hay soko debbo ma noon hay soko debbo ma wona tan bo wonda wona debbo ma de hay soko debbo ma onon kalde téléphone ha woni dokkiɗo nokku ha jetti ɗon woni nokku ko ganduɗa ni taka hunde yaltude e maɗa ceerno moƴƴani hen harmi fala yarfus joni noon ɗum ɗon ko hen jeeya kono noon kadi hay yaade e jeereji ɗi ganduɗa gorko o yaha e jeereji taw jeereji ɗi ko rewɓe kerori ɗumen yayni aɗa andi ndeɗo jeere ko rewɓe tan goni toon jaaha toon e korka a yilloyo toon majjayi nden jajaɓe kañum kewi waɗ ɗum sahaji eyyi ɗum en jaaha toon baraji ma ustima debbo on yaade jeereji worɓe ina yillo hen ñalawma korka ustima baraji haalaka noon so dañi hen goɗɗo uste baraji nde yaade jeereji ganduɗa rewɓe hayro darore yaade toon aɗa andi ɗum ɗo ko alda e rol tan an yiɗa tan yaade yillade toon aɗa andi gorko ina yiiɗi yaade to rewɓe goni debbo ina yiiɗi yaade to worɓe goni ɗum fof en jeeya ko ganduɗa ko harmi ko ustat baraji korka e gueɗe goɗɗe nan toon kewɗe ina usta baraji korka alhamdulillah rabbil alamin gueɗe kewɗe nan toon ina usta baraji korka joni oustaz min nandama ha joni tuƴƴere est ce que ne bonna korka tuƴƴere e tuƴƴere hinere kam gon hen en mbawi to ganduɗa tuƴƴere ni tuƴƴere woni ƴiƴam jaltudema e hinere so tawi ƴiƴam ɗam yalti e hinere makko tawde natani e guddol makko te tawno ƴiƴam to rewata ɗo e hinere nde ko ɗon ñitte rewata e hinere sa dirmima yon ñitte e rutto e goddol ƴiƴam ne so tawi fari ɗum naati e goddugol yeehi nder ne bonna korka so tawi noon ko tuƴƴere tan yalti tuƴƴere aadata tan neɗɗo tuƴƴe seeɗa yiyam waɗe hoore mum tuƴƴere darto ɗum bonnani korka wallahu a'lam ɗum bonnani korka so tawi noon natti noon bonni korka kala ko naati e fulkude neɗɗo bonni korka joni kanko o yoɓat ñalawma o yoɓat kono on wawi continde korka walla on wawi ñamde ala
hay so taƴi o anndi ko o taƴi korka makko o ñamatade o yartade o contintu korka ka ala koy o nanguitto so wona ɗum nden wontata ko amdade eyi wontata ko min teƴi par ce que ñalawma o ko hurum wona pour ya hoore tan de ko gokka hurum ñalawma korka ka hormaɗama gokkama bo hurum eyi hana haɗaka ñalawmaji lebbi 1 aɗa ñama aɗa yara meeɗa wiyede hey hoɗo ñama hoɗo ɓurtin hoɗo ñalawma goto gadɗa mbiya rento ɗo oɗo ummade ɗo ha ɗo hoɗo ñama ceerno wiya bani adama tiiɗi hoore enen ko ma Allah fa bo ma Allah yaafo ustad mo mbiɗa ni machallah joni oɗo ko namdiɗo o wi haare ko nanɗo haare ene bonna korka sibu nelaɗo Allah sallah sallam wino so tawi ka korɗo ha ñalawma neɗɗo addema haare walla neɗɗo ene dartoma pour haɓede ya wi an e ɗemgal ma mbiyama ka korɗo ɗum oustad holko mbawɗa laɓɓininde hen yimɓe heɗotoɓe eyyi haare ala sallallahu alayhi wa sallam wi so neɗɗo ari e ma so tooñima yettimama walla ne dugde ma walla wone yennudema walla wone wiidema hunde fof pour ko addata haare ya wi min de komi korɗo mbiya jomum komi korɗo so neɗɗo nani kam komi korɗo so tawi ko julɗo ko joguino fof caɗele fof ma taw ma acum takkuma o amma ɗum aɗa wi komi korɗo de omo ɓaɗo komi korɗo omo ƴetto komi korɗo omo wurmo ha o ɓaɗima o rofma womre ceerno hay sa Allah sawri wottimo womre ma annene kono ko haare bonnani korka ceerno komi korɗo tan o wima sa renaki mom wonmo ni mbiyama komi korɗo de aɗa andi mi helat ƴetti mbiya komi korɗo aɗa wi komi korɗo omo ɓaɗoma ha wo honguma womre ceerno komi korɗo kono neldir wonde annene ceerno yoftade mo woman nde walla haɓede na wirma noon pour ya muñ aɗa muñal ne moƴƴi ya sallah sallam tindi yimɓe fof muñal te neɗɗo responsable haɓetaki ko kalɗo muñal kadi fof kala jiiɗa muñal e waɗi no muñete façon e sifa muñal mum kono an wasde ayi ko muñal ngal ɗon ko Allah subahanahu wa taala ɗum yamiri men ɗum yamiri nelaɗo nelaɗo ko ɗum yamiri ɗum tindini men tagi muñji ne yoddi taw neɗɗo muño tan yimɓe fof jiɗata ndeɗe ne añma kono fansuma banggue wona kono noon si ha wonto yettima affaire rofdirde goɓɓe en jomum fiima kam ɗon kam arani kam piiɗom kam natti nande kam komi korɗo eyyi yoftademo goɓɓe ɗe anni ɗum tacca korka ma ceerno sibu ɗon kadi oustad min kam woni hen kam ndawɓe sal ɓe kam mboɗo sikki tan ɗo ɗum kam korka so ɓadima walla lewru korka so ari ko nden haareji ɗi ɓurata hewde aɗa wiya neɗɗo gaaliya muuse tan ƴettoma walla addata ɗon kadi ene manda korka musata ɓurta manda ko heege muusi manda je ne sais pas eyyi ko noon aɗa andi fittare haɗede fittare haɗede tuyo ene muusi taki yomin paɗat pittali ndi wotawde ko goni dow hay sa ƴewɗum ƴewan tan mawi ka kutirɗum ni jaawi haare jaawi haare tan ko noon a majjani demdem kañum men mbawa muñde heege kamɓe ngala e muñal joni oustaz heege ngala e muñal pekkorɗo e ñalawma korka pekkorɗo korɗo ha nangue hoto tan fekkori on holko korka holno korka mum ñawrete tagi mbiye pekkorɗo yi ha korka fuɗɗi ha o woni e nder ñalawma korka o fekkori o ɗifti e nder ñalawma o kan korka kam korka makko taƴi o yoɓat te somo wawi jaggidde yo jaggit anni to kadi o anni hesɗitinde anni o jaggit korka ɗo no ala korka kono o jaggitto so tawi korka o fekkorino e nder jamma o avant 4 5 avant sara hawinam yona o ɗifti o hesɗitinto anni o hoora korka ka wa amma noon fekkori ha ñalawma o gasi ha hedde ɗifti o ɓan ñalawma o kadi hesɗitin anni makko l'essentiel hesɗito kam sara hawinam yewti tan so fekkori comme ha sara hawinam yewti o anni yitu a aniti o hesɗitinto anni makko banggal korka to fami o hoora hoora continue yo hoore ko continue hoore makko kadi neɗɗo yani kadi neɗɗo yimɓeɓe wona cikkata ko korka ma taƴi tan e ñamyar ala a jogitto so wona ko Allah harmini ko comme jiide jeeyam ɓesgu gonɗo e fileur en ɗum noon joni
jomum ko hoorata ko Allah itti mum harmi mum koko harmi e mum hoorde on jom koko harmi e mum hoorde no harmine korɗo ni ñamde woni ko noon harmire mum hoorde so hoori tan so waɗi ko harmi kanko kono somo ñaama ƴeew yo nata nder suuɗo o ñaama par ce que kanko harmi so continue wi nangi toon harmat kono amma mbo tinani noon ñaami walla yeri walla waɗi ko Allah haɗi e ɗum ɗon o nangiti koore makko continue koor kadi o yoɓoy ñalawma o sababu ne horum ñalawma o ko noon wadde pekkorɗo kanko so fekkori nde finoyi fof o hesɗitina anniyo makko kadi o jokkito korka alhamdulillahi rabbil alamin wadde en gari hen ha ken keɓiɗo alhamdulillahi rabbil alamin ko yettude Allah kadi e juude annabi sallllahu taala alayhi wa sallam yettude kadi ɓe jaaduɗen e nder émission he guilay PDG o ha e joguiɓe caméra ɓe ha e juuɗiɗo kadi en waɗata on siwana yimɓe ne jara o machallah onon foof on calminama on juurama on jettama on manama mantama machallah ɗon gari ha ɗo wama zalika al aziz assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh oustaz kokuma ko ma jakkitugol alhamdulillahi rabbil alamin tan e yimɓe ɓe kadi en jetti hen Allah en beltima kadi koɓe jeeɓata ko koɓe kalata hawleji mabɓe moƴƴi kala ko haala hen ko moƴƴi koto Allah subhanahu wa taala kadi kala ko tata ganno ko neɗɗo o woni mo timmani kadi jokke golle amin jiiya dowuji ɗi amin nana abonné ji ɗi amin jiiya foof kala ko mbaɗɗon amin jiiya kadi ko Allah woni sami un mujibun kadi Allah kadi ko jiyowo ko nanowo golle moƴƴe ɗe hay golle bonde Allah ko nanowo jiyowo kono golle moƴƴe ɗe ko nanowo ko jiyowo ko joɓowo onon ko yo Allah yoɓ on moƴƴere mi salmini foof ko alda e kertugol dendagal banggueji onon foof mi salmini on mi juurima mon saabu somi woodi ɓe kalmi tan heddiɓe mettinta te mi yiiɗa woni national yiɗi woni international ɗum ɗon mi salmini dendagal tan mi juurima mi ñaaguima on duwaw kadi mi won assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu wadde min calmini dendagal yeɓiyankoɓe Fouta Plus a dewle Sénégal e caggal leydi foof min mbi on moƴƴere Allah e moon jokke golle machallah min jii commentaire uji ɗi kadi min jii duwuji ɗi holno oustaz wini kadi min jii kadi nafoore nde mbatton e nder commentaire uji ɗi eɗen mbiya min yo jokku golle en gadda kadi question ji ɗi e nder Fouta Plus e nder namde ɗi amin namdo ɗum wadde moƴƴere Allah e moon yo Allah yoɓ moƴƴere ya Allah wama zalika al aziz assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh ha ñande wonde e saaha goɗɗo inchallah